ka aéroport wonɗo o Mogadiscio ɗum wonuno sabu e dartingo jiilulaɗe weeyo ɗiwɗuɗe e fokkitirnoɗe e Somali ko haɓanayɓe e fedde état islamiste woni ko tumira o alhaali ko noon andiniri o hoorejo halfinaɗo kisal e leydi ndi. Coftal ɓallimen Aissatou Ly heeɗiɓe RFI fulfulde on calminami kuuɓal on jaɓɓama e yewtere coftal ɓallimen alet hannde kaleten koko yowiti e duggol fettiyankoɓe sappo e ɗiɗo hirodiroɓe gam hebde disewal Marc Viviane Foé ngal disewal ngal RFI rokkata hitade kala ɓiɗɗo Afrique ɓurɗo ñeñƴude e banggue lik aranowo toon to France hewɓe limama hen noon taw ko fettiyankoɓe Afrique leyɗe hirnangue ɓuuri hen hewde Sénégal naɓe Guinée najo Ivoire najo Nigérien najo e ko nandi hen ene hen ha e arabeɓe mamin gartu hen joni ko wona ɗum tedduɓe mamin kal kadi ko haɓodi e kawodire e Ligue des Champions to Europe ko yontere nde kawodiri na heɓal timmal jahol ɗi mbaɗata hol jikke pawɗon e diɗɗe kirodiroje ɗe Barça, Real, PSG, Dortmund, Inter, Aston Villa, Arsenal e banggue Afrique ne kawodiri na heɓal timmal Ligue des Champions e Coupe CAF mbaɗi mamin ngar hen tedduɓe ko ɗum woni mbadi yewtere nde joni joni noon gaɗortoɗen ko haala kawguel kan worɓe fettoɓe balla yareteɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi fayi less bismillah. eyo tedduɓe heedi karallagal ngal ko Saliou Diaw banel hawa wiyata Diaw Dia a weltanama a yewnanoma e yewtere nde min beltanimo kankone Malang Sonko eyo min calmini hoɗɓe men Arouna Deme a salminama a wiyama bisimilla ma. Salmitama Aissatou hettiɓe kadi en calmina ɗumen eyo Dieynaba Sow a jaɓɓama ne salmitama Aissatou en calmini hettiɓe kam eyo heyden to paari ko Yoro Mangara a salminama mi salminima Aissata mi salmini ɓe gonnuɗa studio foof mbeɗa wiyaɓe julmo wuuri eywa yen juul kewɗe Yoro mata a fiyata kam de wonko nelduma mi anda so tawi a daari mi daari mi yi eyo a jarama wadde eywa tedduɓe mi haalani on gaɗortoɗen ko haala kawodire e ñalande tatoɓere phase de groupe kawguel kan worɓe fettoɓe bal yareteɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi fayi less fuɗɗima e o saaha Burkina e Afrique du Sud ne fettidde hono noon Cameroun e Égypte koye dawal ɗimmal ngal wona mbeɗe sikki holko mbawɗa humpide am Dieynaba tigui no mbiɗa ni Burkina Faso kanko noɗo sani kanko loggi Afrique du Sud loggol gotol e ndiga tawni ɓe keeɓi hojom capanɗe jeeɗiɗi e joyɓijo ko yon ɗon hojom kadi woni hakkude Cameroun e Égypte ganduɗa ko Égypte kañum loggi ɗiɗi Cameroun yarate koye loggol gotol oɗo sani Aissatou Ly eyo andine tan so diwi ɗeɗo kawdire ɗiɗi e yamɗe sappo e jeenayyi Maroc ma fottu e Tanzanie Uganda kañum koye Zambie hawrata Sénégal kañum ma fettite sud e Somalie janggo so guene haaji eyo holno jiiruɗon kawdire puɗɗiɗe wadde ñalawma aranejo waɗi ɗiɗo ɓawo eywa o saaha kam eɗen mbawi wiide ne wayno Burkina e Mali fof hakkillaji mumen ndeeƴi Arouna eɗen mbawi jaggude ɗum kamɓe hamɓe kawɓe ɗiɗi aride ɗe ɓe kawɗiɗi mabɓe foof Burkina e Cameroun e Mali wiyete noon moni fof dañi toɓɓe jeegom kamɓe noon gardi ɓe mbaɗi qualifié wiite yaade quart de finale o woni hen ko ɗum woni sa haawi a dañi yeehi deuxiéme tour o a waɗat qualifié ne coupe du monde paaro garowo ganduɗa catégorie o ne heddora heddiɓe wonɓe caggal ne jahorano mbawi ɓennude sabu nde pewniti no fewi wayno Tunisie wayno Sénégal ɓen mboɗo sikki kañumen e Maroc foof ma ɓennu hankkadi Yoro Sénégal haɗi ɗum ɓennude koko telde e Tunisie ko holno jiiruɗa diɗɗal ngal ko kamɓe min kaalino ñande hen mbino ɗon ala wona ɗon yowitake kamɓe jeggi desewal ngal tan ko kamɓe gartata e doole walla ko kamɓe nawata ngal hikka kadi yiyama Burkina mo ganduɗa ene waɗi fettiyankoɓe mum hannoɓe tawede kono koko lomtina ene wayno hikka Burkina wakkilima tigui rigui
Burkina ko jimi ko kanko be Mali fettugol mabbe buri regade kono dum do non oto wat neddo sikkatan ko arata ko de ko kambe gagnoto adandi ko wiete ko phase de poule no fettirte ni ne certa seeda to galda sa fiama tan a jodoto yanoma Sénégal Coupe d'Afrique odo benude matchuji tati be pilabi tati buri yorde football be poti mo gonda wadano haydara phase de poule film ko jodi yama Paris Saint-Germain phase de poule seeda jodo yalti fi équipe gardinodo Liverpool jodi ko matchuji di gonata goti kono hande kam ko yako kam Burkina e Mali ɓuri yodde e ɓuri hokkede hakkille aɓe mbawi yaade ha final kono noon so match ji ɗi wayli fiya jooɗeɗa koyɗe ma fuɗɗata hulde ne woodi ko hewɗi ko ganduɗa arat ko ganduɗa e match uji pulɗi wonata hen eyo Sénégal fettita koye Somalie ma taw so Sénégal hawi Somalie ene wawi tawede nayɓal timmal Somalie siftinde tan mi yi kabaruji ɗi wonde e fettoɓe mabɓe jeegomo corima Maroc pour tiro ɓe ɓoccitima goto aɓe jiiloɓe eɓe jiile mais ɗum holno wawi wonde mane kamɓe joni kisal mabɓe walla ndeka mabɓe koko ɗumɗina walla ko welsindare walla saabu ngal kawdiral kadi holno jogori waari so tawi fettoyankoɓe jeegom mabɓe ngala e diɗɗal ngal walla koɓe lomtinteɓe ɗum ni ko idoto addude arde hakkille ma woni ko neɗɗo keɓɗo duuɓi 16 holon jaharata fettoyde bal an aɗa andi ko ɗum jiɗɗa wonde avenir ma aɗa doga aɗa suuɗoyo ɗum ni hollirta ko est ce que ko duuɓi ɗeɗon ɓen jogui par ce que tawi ko ɗum ɗon joguiɗa a suusa ni wadde ɗum a suusa nadde tan majja e maygo haygo yimɓeɓe ne jiiloma testuji mbaɗama ɗum ɗum haalanoma wi duuɓi joga forani wadde caɗele ɗum haalanoma guila e fuɗɗode hikka ɓe ceggi ɓe gaddi no wiyeteno kadi testuji mbaɗama beele andude mate ɓe ko duuɓi ɗi jogui ɗi ko ɗin duuɓi ɗi kaali ɗi ko ɗin jogui tigui rigui ɗum addanno ni yoga e diɗɗe mata wasde ɗumen tawede kawguel nguel ha e Burkina mi haali ɗum kamɓe ne waɗi fettiyankoɓe mabɓe hannoɓe tawede nguel kono koko lomtina saabu mbiya ko kañumen duuɓi mumen diwti 17 e aɗa jaggano tan e Afrique ne hewno so petteli baade ni suhaɓe banggue ɓe daña duuɓi nogas walla ɓe daña duuɓi 17 ɓe woni hen ɓe ganduɗa no gujja gad adda mawɓe nayeɓe e lifaɓe nanna e suhaɓe joni noon koɓe mbiyata test IRM o no waɗi won goyoɓe haala test uji ɗi noon wiyama leyɗele men do taaride nde kewde hen no kewi jaggede hen joni noon no rewri lawol ni waɗi hewɓe ham natti wade ni yaade hunde to banggue yiyande yaro ɗin jiiru ko banggue goɗɗo mataw ɓe manki ko helli feede saabu so woni mawɗo kam joguiɗo wone hakkille wonko ganda ene jommi wadde cukagu mabɓe kadi poti renede par ce que yo peut être saabu kono so tawi suhaɓe dañɓe duuɓi 16 no waɗa 17 ni hakkillaño noon to woni hen wona ɗum kono noon banggue Somalie o ham jaggate ko ni min haawi min no mbaɗi haɓe nanna hen e leydi wonde guerre caɗele duuɓi ma on 10 joni ala football ala haydara daña équipe nationale ham mbaɗa qualifié hawni seeɗa renede dal no feewi tedduɓe momi ƴewino on kabaru ha joni en keddoto e kabaru Afrique kawdire e nayɓal timmal jahol Ligue des champions Afrique mbaɗi nde yontere Mamadou Dionga Sibba waɗani en hen jangtore keɗoɗen mo garten tinnodiral aranal ngal ko hakkunde ngal tekodal Sud Afrique nawal Mamelodi Sundowns e Espérance Tunis tekodal darinongal timmal e nde hitande feƴƴude caggal foltiral sattungal ko Mamelodi Sundowns folirno loggel gotel e kowal hikkiɗon hakkunde ngal diɗɗal lollungal Égypte nawal Al Ahli e Al Hilal ko Al Ahli folirno kañum kadi loggel gotel e kowal ngal polgal ngalɗina hertorɓe latto balon ɗuɗuɓe sabu ko kangal naɓuno desewal ngal rowani e rowandeya tinodiral tataɓal ko hakkunde MC Alger e Orlando Pirates ko ngal diɗɗal Sud Afrique nawal folirno e leydi Algérie loggel gotel e kowal en sakkito e hakkunde Pyramids e Far Rabat tekodal Maroc nawal ngal folirano logginayi e loggel haray tinnodire himmude hino habba e talata e alarba arowo e ngol lefol ɗimmol nayaɓal timmode kawta Ligue des champions leydi Afrique
iyo ko wona Ligue des Champions Afrique kawdire naybal timmal jahol nene mbaɗanno e banggue kawgel coupe CAF Stellenbosch kañum e Zamalek ko kowal ASEC kañum e RS Berkane ko RS Berkane hawi go e diga CS Constantine kañum e USM Alger kanko ko teldi go Al Masri kañum hawi Simba Sport Club loggi ɗiɗi e ɓolum dawal ɗimal naybal timmal ngal ma mbat alarba arore tedduɓe mamin jokku humpitade en jokkat haaldi e fettiyankoɓe Afrique ha hande kono tawaɓe to Ligue Aronomo France mi haalani on e fuɗɗode walla hoore yewtene nde hitande kala fettiyankoɓe Afrique ɓurɓe ñeñƴuɓe tawaɓe to France ene dokke desewal prix Marc Viviane Foé hikka noon hono wowiri ni doggol 12 hirodiroɓe gam hebde ngal desewal feññinama Moussa Oumar Bari waɗani yan jangtore keɗoɗen e nder ɓe sappoji ɗo Afrique naaɓe tawaɓe doggol mbuñari Marc Viviane Foé hen jetoto ko Afrique banggue hirnangue no e mabɓe Sénégal naaɓe tato ɗum ko Lamine Camara gonɗo hande to Monaco e nder hitande 2024 ko kam toɗɗa suka tokoso ɓurɗo wawde fejde e nder runde Afrique Abibou Diarra gonɗo to Strasbourg jaro e duuɓi 21 goɗɗo ko Moussa Niakhaté mo Lyon Abdoulaye Touré kombo leydi Guinée gonɗo to Havre heddiɓe ɓe ko iwarinaɓe tato no e mabɓe Ahmed Junior Traoré gonɗo to AJ Auxerre Ivan Guessan to Nice e Yahya Fofana denowo loggi iwarinajo gonɗo to Angers keddiɗo ko Moses Simon gonɗo to FC Nantes mo ɓiɗɗo leydi Nigeria to banggue leyɗe Maghreb Achraf Hakimi ɓiɗɗo leydi Maroc pijowo to PSG fodde laabi 4 homo tawi e doggol suɓeteɓe gam heɓude mbuñari Marc Viviane Foé e ngol doggol homo rendi ɗum e ɓiɗɗo leydi Maroc goɗɗo hono Ilyes Ben Chegir to Monaco goɗɗo mo leyɗe Maghreb tawaɗo e ɓe komo leydi Algérie hon Ahmad Abedeli pijowo to Angers Amin Gouiri kadi komo leydi Algérie tawaɗo hande to Marseille e andinde ko ñande 11 lewru jeeɓuru fandu andete jogorɗo lomtade Pierre-Emerick Aubameyang mo leydi Gabon nawnoɗo ndi mbuñari e hitande faltinde nde Moussa Oumar Bari a yettama ko ɗum woni namdal ngal hol jogorɗo lomtade Pierre Aubameyang kanko kebnoɗo ndi muñari tande sakkitinde nde e wo hewɓe limama hen noon onon holɓe hakkillaji moɗon tan payi e ɓe limaɓe foof ene kewi won wiɓe ko Lamine Camara won wonɓe adduɓe inde goɗɗe e fam fuɗɗoroma yoro a holmo miijiɗa min mi sikku tan ko Achraf Hakimi kañoto ko holliri ko hikka championnat et Ligue des Champions ɓaade ɓe mbiyat yaadani ko championnat o tan mais hay sa daari championnat o tan kanko ko waɗi ko hikka ala petto Afrique baɗɗo ɗum o marque butuji kewɗi équipe makko ha joni fiyaka ɓe joui ko wonata match uji 27 ɓe piyaka min noon depuis duuɓi 13 o ɓooyi dogde e ndi muñaari ngam hefde ɗum min duuɓi 13 ɗiɗo foof min mbeɗe tawa e wotoɓe ɓe mbeɗe tawa e darnoɓe fettoɓe e suɓatoɓe e donc min mi sikku tan hikka ko kanko wonata mais noon aɗa andi sénégalais ɓe jinggat mais soɓe daari tan ko waɗi ko hay koto waɗani ko way noon min noon hikka mi haalani mon ni wona exclusivité min adi wodde mi wotiyami gayni a woti eyo o wadde bakren noon tan so Achraf Hakimi heeɓi muñari ni kam hoto betto hay goto anne Arouna holmijo ma hen so tawi o heɓani ma bettam no fewi ma bette bo jagguno rawani anne ko kanko ñi ganda kanko duuɓi tati battiniɗi ɗi ala petto e Afrique gonɗo dow makko so yiyama no to hene tan so tawi hanna hoye championnat France no ɓe mbirini hay rawande ne Aubameyang tottetende bettino hewɓe saabu mbeɗa jagguno hama kanko fonno heɓde hikka noon kanko jimi kewdo dow hay sinno sénégalais fof nde yinno sénégalais heɓa Lamine Camara mboɗo sikki kañum rewi juste e makko caggal makko eywa mataw so yaltani e tato adiɓe ɓe maw tawa e ɗiɗo ɓe e Dieynaba ne hol yiyannima hen no yawiti tan sa mo ƴeewi pari ƴeewi Hakimi andi o weeɓani foɗ ande ko kamɓe tawtata ala o weeɓani foɗodir ɗum hikka sa ƴeewi taw yarte ɗo e kippe makko to yarte ɗo en si ɗum ninde sen hayso woni Lamine Camara nan ɗon ko watto no tourno no fewi banggue kanko goto e to banggue kippe makko foof kanko goto ni wona aɗa andi sa ha gonda vice capitaine Paris wona hunde famdude no fewi
min hay tato wonoɓe pojomo Lamine Camara jeetake hen ko noon ala nde o wino on woni jeune espoir amen koye kanko kamɓe gonten attaquant hande sa daari ko Junior Traoré waɗi ka daari Ivan Guessan championnat mo waɗi o e Nice ils sont 4e omon marque bituji jiwɗi et puis omo fetta no feewi bon e heddiɓe mi haalata mais mi sikkani mais Allah ko moƴƴo aywa emin keeɗi moon wadde tedduɓe heeɗiɓe ɓe ne gaddi jiyanɗe mumen keɗoɗen holkoɓe mbi Aliou Diallo depuis Paris la France ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɓurɗo jogade talent enen kam ko ɓurɗen ɗaminade ko Hakimi woni ɓiɗɗo Maroc naajo pettoɗo e leydi France min ko ɓurmi ɗaminade ma heɓ desowal ngal ɗo e Dakar e banggal liggey banggal ɓurɗo ñeññirde e wawde golle muɗum ƴettugol kuppuji e banggal France ko Achraf Hakimi kañum wonano tête de liste kañum ɓuuri ɗaminede e kañum ɓuuri e yakorede Achraf Hakimi e soni tawde déjà ngal woofi ɗum ɓe hokkay ɗum e ko handi e ko wona ɗum du Lamine Camara ɗo inchallahu ene mérite e deuxième place ma troisième place quatrième place sabi o jii golle ɗe o gollata Monaco kanko e hewde gagnanɗe fou toujours nde o arti e forme fou no o golla golleji wonduɗi payde toon Ba Ousmane Seybani to leydi Mali enen joguiɗen ko lamdal ko yowite ndiɗo mbuñari markel foyel enen jiɗɗen andude mbuñari ni hoɗo ɗi tolni e hoɗo valeur mayl tolni eyo yoro namdal ngal ko ma dutta ko ya duttat mi ngal holko woni valeur mbuñaari marque wiyen fof ko keɗotoɗo Ousmane Seybani namdi ngal mi anda noon so tawi ko banggue kalis walla tan ɗum ɗon hol tolno muɗum non wona kalis mais aɗa andi sa daari média uji mawɗi ɗi e aduna o fof aɓe ƴetta moni kala to fettata leydi mum ɓe mbiya amen daara par ce que hande sa daari RFI heɗotoɓe RFI goni ko Afrique so ɓe mbi hande ko an ɓuuri wawde fettude e africain ji gonɗiɗi Ligue 1 ne woodi ko hokkatma an petto sa ndar tan ittuɓe ɗum Pierre-Emerick Aubameyang Ayew ko ɓe ganduɗa ɓe gonani Afrique ɓe daranima Afrique e ne yooɗi e mabɓe sa yeehi hande BBC aɓe jogui kamɓe kadi ko baɗono moɓe tottata africain ji gonɗi Premier League aɓe poɗano ɗum kono noon haalis kam ala hen koko valeur ne woodi tan jiyam joɗɗo te kadi ɓooyi waɗeni mbiɗa sikki guila hitande ujunnaji ɗiɗi 15 fuɗɗi o woni laabi 14 ne wooda min guila 13 mbeɗen e mbeɗen wota eywa yo Allah hokku hunde wadde mbeɗa sikki noon hakkillaji fof ɓuuri yahande koye Achraf Hakimi en payat e haala gotka tan saabu min kalani noon kabaru Ligue des Champions to Europe holko ɗamini ɗon kadi e kawodire nayaɓal timmal saabu ene hani wadde talata e alarba garowɗo ene o hakkude Bayern Inter Barça e Dortmund hakkude Arsenal e Real PSG Aston Villa heeɗiɓe ɓe gaddi jiyande mumen keɗoɗen e min noon garamke Ligue des Champions hakkude Paris e Newcastle Musat kunde Bayern e Inter ɓeyde ekkam kongo jimi kañum kono Italie noon jogui systéme goto hande ham son guiɗima marquede but so mbaɗima défense ko ma maso gasan kay a ittata kono mbaɗami noon Bayern Real Arsenal Real de hanko babiraɗo ene andi lawol ngol marque ɗum bit guila debbi so yiyana heddima minta sappo tan babiraɗo ar tan daña sukaɓe rewe dow ma Barça e Dortmund ɓen gandi kam ɗon ko macciɗo wonata ɗon Bayern Munich Inter de Milan ɗon kam ya pas match Bayern waɗata remporté ɓeɗe gandi kam Real kam ko grand équipe Real kam to heeɓi ɗo ko final fayi pourquoi pas ma ɓe ƴetta coupe o kunde e PSG kañum e Aston Villa neɗɗo wawa ñawde hakkude ɓeɗo ɗiɗo e sabude e Aston Villa o équipe hulƴiniɗo équipe joguiɗo ɗum wonono maire gardien de Monta Villa no holliri yeeso wongo e wawde football Real Madrid kañum e ko koyɗe muɗum ñawi ka hoore muɗum nde ñaway Arsenal kañum du reedu muɗum no ñawi ka hoore muɗum no selli koyɗe muɗum du ene selli kamɓe ɗiɗo ɓe hay neɗɗo wawa ñawde hakkude mabɓe iyo o Seydi Tall kadi haali o wi reedu ñawi koyɗe ñawi kono hoore ene selli eyo SK hakkude PSG Aston Villa PSG kam holliri hoore muɗum hanki heeɓi woni ko kamɓe laami e banggue ligaro nord France ɓe beltanama yoro an no yawiri tan yiyande ma e Ligue des Champions ji ɗi wonko ɓe kaali noon
match ɓurɗo musde e Paris Saint-Germain wonata o hakkunde makko e Aston Villa ɓaade hande Unai Emery ittimo hoore Paris ko Luis Enrique no fiimo remontada ɗum yimɓe ɓe jejjita ɗum ko 2017 gila nden ha joni o jogaki équipe mawɗo o waɗama relégué ko équipe aji tokosono jogoto Villarreal en ga Aston Villa en ga mo yiɗi noon hollirde kanko joni ko entraîneur mawɗo e ko ɓe mbaɗi ko e ko wiyete ko trêve hivernal o ɓe cuudi jour uji kewɗi hande sa wi Damien Malen waɗaka ni e liste Ligue des Champions mo Aston Villa ɓaade ɓe jogui Rashford aɓe jogui Asensio aɓe jogui jour ji kewɗi ɗi ɓe cuuɗi janvier par ce que aɗa andi koɓe jogui ko woni yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa guila Séville aɓe gandodiri woni Monchi directeur sportif e Unai Emery kanko wiyatama ko oɗo joueur cohlomi ko oɗo joueur o accumi jiggonomaɗo hande Paris Saint-Germain oɗon match makko musat match goɗɗo muusowo tigui rigui ko diggante ko hakkude Inter de Milan kañum e Bayern de Munich Bayern yimɓe ɓe cikkat ko sellani ko ñawɗo mo ganduɗa mayani wurani kono kala mo nangi musate mum min ni oɗon match ko toon gonat mi so tawi ne woodi ko RFI fulfulde sohli ɓaade ko oɗon match waɗanmi commenté oɗon mbawi noddude mi waɗanimo min ndewi ɗo ɗum eyo Arouna a heeɗima ko yoro haali ko heeɗiɓe ɓe kaali ko kadi an hol yiyadema hen PSG Aston Villa hakkude Bayern Inter hakkude Barça Dortmund Arsenal e Real no wiiri ni mboɗo jaggi PSG match o weɓata en kono won ha mankunoɓe hoɓe dañi joni ɓe goni équipe ko tidi holɓen hen Aston PSG mbiyan min tidi ɓe liɓi équipe aji mawdi tidi Angleterre haɓe pawi ɗum ɓe sikki ɓe jawataɓe sa waɗi ho mbatta contre hoɓe mbadde City o ayi hoɓe mbaddi contre Liverpool o mi sikkani soɓe gara eɓe jiyawa seeɗa Aston Villa ɗe badnan nappaɓe Aston Villa aɗa andi woni hay série mawɗo kañum ma won match jeeɗiɗi ko gañoto tan te heewi ha nanata kono noon mboɗo sikki tan Paris ma yaltu hen goɗɗum ho jiimi o woni hakkude Real e Arsenal wona hono weeɓa kono noon jaggumi tan toujours Real kañum tottete favori sa wayni sa waɗani Arsenal hen Real o wi ko babiraɗo so Arsenal ko gonga noon funtuɓe sukaɓe Real Ligue des Champions woni homo ay tour gawtuɗo yimɓe fof mbinoɓe maayi hay goto wiyanoma pennu ay ɓe penniɓe no daari hakkude Barcelone noon e Dortmund to hamboɗo sikki habbo Dortmund dari ho fof aɗa andi rawane ɓe jehino ha final kono hikka hamboɗo sikki ɗo ɓe jaɗino wona ɗo no yimɓe jiɗina jaɗa saaha noon entraîneur Barça jogui joni o ene andi football Allemagne feewi eyo humpidde tan e ko yowiti banggue Espagne o ni coupe du roi o ko Barcelone e Real jogori fijde ɗum e timmode nde ko ñande 26 lewru no gonɗen ɗo eyo Dieynaba ko an cakkittomi hol yiyandema anne kawdire Ligue des Champions paaɗi jogorɗe fuɗɗade talata jokka alarba naye ɓaltimmal ko jahol noon hakkude PSG Aston Villa min kam aɗani hayso mami haala PSG kono pottal ɓurum fadde ngal Barça woni hayso woni comme yimɓe fof ne mbiyata ko Barça woni favori kono kadi Dortmund kadi to ari ha yettiɗo wona pottal jogor ngal webde hakkude mabɓe no mbiɗon ni to banggue Paris Aston Villa ɗeɗo balɗe nan hollir hoore mum no feewi kayni kono noon Paris kam ɗo sikki to ɓe bukkodiri ɓe fof mata wona Aston Villa jogori ɗum anir kono wonata hunde webde mbe sikki pottal ɓurgal ɓurowal welde hakkude Bayern e Inter par ce que kamɓe ɗiɗo fof aɓe tollodiri hayso woni kam Inter oɗo saaha ni sa ƴeewi ɗum no wayno kañum ɓuuri dara kono kamɓe ɗiɗo kam eɓe mbawi waddude kam badde ngal ganduɗa ne waɗa fayida hakkude mabɓe Arsenal kam tampere mum gasani eyo tedduɓe walla mi ara mi rutto e moɗon ha joni tan saabu eɗen gowi ɗum kala e saaha e jewte men so oɗo saaha yonti ko wiide on holko woni konngol mon cakkitingol e ko ɓurɗon teskade woni tan e banggue coftal ɓalli tawa ko hunde welde walla tan ko hunde mettude eyo yoro min ko ɓurmi testade woni ko heewi ko Marseille altina oɗo ɓennuɗo entraîneur o wi jippota ko e terrain o ɓaade ko ɓe mbaɗi ko dimanche welanimo o waɗi grève makko joueur uji ɗi mbaɗi grève kamɓe kadi ɓe mbiɓe ko meeɗa ko yiyede est ce que meeɗa ɗum kay meeɗa jeeno wole Harouna hole won gaɗotoɗo jeeno ko Real fiya ko championnat ko ɗum ɓuuri hen weldemi hayso woni kam mbaɗumi ɗum ɓuuri hen jaggude kadi oɗo saaha ɗum ɓurɗa jaggude an kam ka gaño Real ɗum andama
kala ko Real waɗa tan ene welma eyo hannde en jii Liverpool kañum ni e bange Premier League koko hawa mbiɗi sikki haɗani ha joni ko kamɓe gardi kono ɗaminare mabɓe nana ko ɓe daɗi hono heewi seeɗa ne heewi kay eyo Aruna anne holko woni ko ɓurɗa teskade hannde bagge coftal championnat Espagne waɗi relancé pour deuxième place o sabu premiére o hambodi sikki Barça e toppena e joguide yawata kepti ɗum kono hakkunde Real Atlético ma musno feewi eyo tedduɓe min mbeɗi jogui ɗerewol wullitande wonande hoorejo amo hande wi tan ko mami ar kami durmaɗo onon ne durmaɗo kay maɗane maɗa komi durmaɗo ene wawi lelade galle muɗum fofto onon ne ɗum ko bawɗo lomtade mi eni ɗo en Moussa Bari mi tinni ko mbaɗɗa ko kono an min e ma woli inchallah somin jiiɗi Saliou Diawo a weltanama heeɗiɓe weeni onon on weltanama wala ala anne kay mami yetto anni mala wonta heewi yo mbimi timbi kam hay goto sendata min koye wat suppu kolce ko soñi e ndi fof on jarawo gasi tedduɓe